Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela, hetto Bela. Jamma Bela wona lacciri saami saha ngela. Jamma Bela ɓe mbii ko golle ñaañooji juutnira. Ɗum noon, haa hannde en ngarti jokkude ko ngonnoɗen e dow mum, daarol Abdoulaye Diallo, walla mbiya Samba Maymuna. Tawi jooni haa hannde njiɗɗen jokkude ɗo ko caggal janayse maɓɓe. Duworooɓe e jaalorooɓe ngaynaani hay duwaade taw. Binta Diallo kañum e Kardiatou Baydy Sall puɗɗi woytaade hoore muusande kañum e tampere mawnde. Binta Diallo tampino no feewi e janayse gorko makko ɗimmo. Alaa fof ko nanaani heen. O wiyaama kanko ko kiiraaɗo, debbo barɗo worɓe ɗiɗo, ɗaccataa so wonaa timmina tato. Kanko kay o booraama, o wontaa resteede. O wontaa dañde gorko. Kanko fof e ɗaccireede kaalis, hay gorko gooto, kañum fof e yiɗde kaalis, yiɗataa wattude worɓe makko tato ɓe. Kaa ɗo haala fof e heewde, Binta Diallo kañum woƴi ɗum ko hoore mum, wonaa resteede. Binta Diallo e Kardiatou Baydy Sall ɓoorniima ɓaleeji mumen ngam hesnaade. Binta ko ɓaleejo wonnoo, jooni o ɓeydiima ɓowlude kurum. So wonaa ndaneeri gite makko walla newe juuɗe makko, alaa ko ranwata e makko. O ɓoliima haw laaɓi, haw nanndi e burel ɓoldude. Wonaa hootonde, wonaa jawo, wonaa cakka, kala ko seŋlata takkaaki e makko. Omo muggi hoore makko nde jubbi ɓutte ɗi njiyataako ngam o seerataa e muurnaade. O watti ɓoornaade paɗe joom galle makko mukki. O yaltataa suudu makko so wonaa jamma haa jamma. Ko e nder suudu makko tan o heewi ñallude jooɗaade. Heen sahaaji o nodda ɓiyiiko Aawdu, oon jooɗo sara makko. Jo e jo fof o weddo oon gite. Gite makko mberlo gonɗi. So oon ƴeewi mo tan, o yaawno momta gonɗi ɗi. Sahaa gooto oon betti mo. Ko woni, neene a woyat? Aawdi naamndi yummum. O eri suuɗde hoore Binta, oon sali. Gonɗi ɓeydi yuppaade. Alaa, Amadou am, mi woyaani. Gitam ɗe ngoni koye muusde, ko mi ñawɗo gite. O jaɓaani ƴukkitaade o ƴeewa ɓiyiiko. Woni nanndi tigi, o woni koye woyde. Kanko ne, fuɗɗi woyde. Yumma makko ƴurti hoore. O hooli mo ngolo, kamɓe ɗiɗo fof ɓe maɓɓondiri, ɓe ngoni e woyde. Hono ñaw Samba Maymuna e Ceerno Aboubacry Diallo fuɗɗiima jaalaade e Binta Diallo, kañum e Kardiatou Baydy Sall e Aissata Ba. E ley ñaw ngu fannoo ko ɗiɗo adanɓe ɓe haa njalta e kisnugol mumen. Woni jooni lebbi tati ko ɓe njalti e bonkinaade maɓɓe. Jooni gooto e maɓɓe fof nana woytoro bannge. Binta kañum nde wonnoo ko joom ɓanndu seeɗa wonnoo, fuɗɗiima seɗaade, ñaamde ngustiima. Paawngal jamma e ñalawma fof. O watti tinde tampere nde o meeɗaani tinde e nguurndam makko. Kanko fof e muuseede, Binta Diallo heɓat suudu mum tan lelo. So wonaa yahde taarodde, o yaltataa. Hay gooto nanaani goytaali makko, wonaa kadi bojji makko. Kardiatou Baydy Sall, kañum to bannge mum, alaa fof ɗo daande mum nanataake. Woy heegam yo, feeram boni yo, woy heegam yo e ndu reedu, woy heegam e nde hoore, mballee kam, paaboɗee kam. Kardiatou ina leli, ina ajji, ina wulla ko gasata. Omo waɗi ɓanndu meeru. Omo haddi wudere, kono ene yolbi no feewi. Heen caɓal ina yaatiri bannge, buhal koyngal makko ñaamal ngal ina woni e boowal. Kono Kardiatou wondaaka, woƴaa ko hoore makko. Anne, ɗaccu yimɓe nana, ɗaccu yimɓe nana Kardiatou. Yummum Samba ina jooɗinoo sara makko, wulli e dow makko. O heɓɓiti, o wi, "Holno ɗaccirtumi yimɓe nana tawa mbiɗa ndaara maayde?" E kasarnaaɓe, on ngarta gay. suwaa maayde taw, wallahi seydi Sall. Hoto haal ɗum. Yummum Samba jaabii mo ɗum ɗo. O heɓɓiti o wi, kono ko e laawol ngonmi. Ha? Ko e laawol ngonɗaa? Yummum Samba naamnikinii, fawi junngo e hunuko. O ummii, o darii, o jiimi e karjaru haa ɓooyi. O artirani oon ceɓal wudere makko. O yalti, o ɗacci karjaru ina wulla, ina woytoo, ina jaŋtoo, ina ruyta ko gasata. O fayi to Aysata Ba. Aysata Ba ne nena suudu mum, ina otta, ina uuma, ina faka ko aldaa e galle. Galle fof haaɗi rok gulaali. Ii, aan no ñalluɗaa? Yummum Samba salmini Aysata, naamndii no Aysata waɗde ɓanndu. Alaa no ñaldumi. Aysata Ba jaabii wondude e uumaali. Hooram nde elle koko eeɓotoo e hakkunde. Mbaɗee feere mbinndanon kam leeter feewde Ceerno Fuuta. Winndetee leeter kay ko ganndaa to woni, gila o ɗannii feewde jooni, o nanaaka. Mbiɗon kam ɗum ko jam? Aysata naamni. Ɗum kay aɗa anndi wonaa jam, Aysata. Añɓe ndañii sagooji mumen. Yummum Samba jaabii, gite mberli gonɗi. O yalti, o ɗacci oon ɗoon, kañum ne ina woytoo. Yummum Samba ina tan aana hakkunde ñawɓe tato ɓe. Leɗɗe ɗe o addunoo to, leɗɗe ɗe o addannoo Ceerno Aboubacry, o waɗani ɗe Aysata kañum e karjal, kono alaa ko nafi. Ñande fof eɗe ɓeydoo, ñande fof eɗe ɓeydoo losde. Yummum Binta Jallo e bammum ngarini ɓiyumen, kono Binta jaɓaani. Min ɗo nguurmi ko ɗoon maayammi, ɗum ɗo woni ko jaabi jinnaaɗo makko. Kono noon alaa toppitiiɗo mo ɗo ɓinngel am, yum makko haaldi e makko. Mbiɗa anndi, kono alaa no waɗoto. Won no waɗoto kay. Ar hettoy galle, ngol ɗo laawol ko baam makko yamiri mo. Alaa baaba, mi waawaa. O jaabi baam makko, gite makko mberli gonɗi. Baam makko ne, gite mum ngolli gonɗi. Baadi gonɗi gite ɗe caggi e waare makko ranere tal. Joom suudu makko waajii mo. Eɓe njooɗii e sara ɓiyiiɓe. Kamɓe ɗiɗo fof eɓe njiimi e makko. Hay gooto e maɓɓe haalaani konngol. Eɓen tan ndeƴƴi, eɓe ƴeewa Binta. Naange naatini mutde, ɗo ɓe ngoni ɗo fuɗɗiima niɓɓidde. Ngummee hankadi poftoyɗe, Binta ɗacciti jinnaaɓe mum. Ɓeen ne pawraani heen hay konngol, ɓe ngummii, ɓe ndeggondiri, ɓe paati galleeji maɓɓe. Bammum Samba Jallo to bannge mum wayi kono faayaani ni. Kanko o fayi huunde fof ko e hoddiro. Ko Allah waɗi fof, ko ɗum woni ɓural. Ɗum ɗo woni ko jaabi joom suudu makko, saanga nde oon yamiri mo wonde yo ummo e jonde. Kala nde o warti juulal subaka, o yahat o salminoyo gooro fof e ñawɓe ɓe e nder suudu mum, o naamno ɗum no waɗdi e ɓanndu. Caggal ɗum o yaha e haajuuji makko. Yimɓe fof kuli, galle o fof faayi, kono kanko o dillaani, o daalaani. Allah waɗata ko boni, ko ɗum o jogiti. Ko ñawɓe ɓe leli ko e faade jooni, woni lebbi 9 caggal nde Binta Jallo e Kardiatou Beydi Sall njalti hesnaade. Binta fuɗɗiima tampude no feewi sanne. O fooƴi haa wayi no leggal joorngal kos. No waano yooɗde ni fof natti haa laaɓi. O wonti ɓoggol gootol, enɗi naatti e nder pecce, ellee mo meeɗaani fuɗde enɗi. Yeeso fulñitiima, gite puttiniima, njalti e hoore. Dote naatti, korle njoori kos, ngonti ƴiye ɓole, gaɓɓule ɓoomti. So a yii mo tan, ko nate haangaaɓe to worgo Sudan walla Éthiopie ngartata e ma. Binta Jallo anndi wonde ko ñaw worɓe makko o ñawi. O yehi dow wuro haa o natti waawde yaltinde hay huunde. O yenanaama o wonaa daɗoowo e nguu ñaw. Ko waɗi worɓe makko ko e ɓiyiiko ko ɗaccataa mo. Hankadi kanko ne o heblanii maayde. O nelani yumma makko e baam makko. Nden ɓe ngari, o noddi bappaaño makko, hono baammum Sammba. O wii ɓe, "Oɗon njarlo, oɗon njaafo, hakke jinnaaɗo e ɓiɗɗo ina mawni no feewi sanne." Omo haala, gite ina mberloo gonɗi. "Ngu ñaw ɗaccataa kam. Mi anndaa fof to ngu ummii, kono ko ngu mbonngu. Te mbiɗa sikkani kay, hay Karjaru e Aysata ko kanngu ɓe ngondi. Ko ñaagotoomi on tan, ko yo on mbattanam hakkille e ɓinngelam gootel ngel, kalifa mon Alla Amadam, so tawii kay ñaw ngu ɗacci." "Alaa, kordam, hoto haal ko kaalataa ko?" Yumma makko taƴi haala makko. "Mi haalat kay, neene. Gite nan tan njuppa gonɗi. Sabu ko njiimi ko fayaani ɗo moƴƴi." Binta ina lelinoo e leeso o, kamɓe heddiiɓe ɓe fof eɓe njooɗii les e daago. Binta eti wii ina ummoo, kono o ronki. Yumma makko hafti e heñaade, o walli mo, o ɓaggi mo e hoore leeso. Binta jooɗii haa ɓooyi, ronki. O wii kadi omo leloo. Yumma o kadi walli mo, o lelti. Baam makko hiwti, woni e woyde e daande mawnde haa galle fof nani. "Alaa, alaa, Amadou, artir hakkille ma, juule Annabi," baammum Sammba waaji miñum. Amadou kañum ina ƴukkita, ina ñittoo, ina fiittoo, yeeso ngo fof leppi cepej gonɗi. Omo fiilinoo kaala e daande, o fiilti ka, o momtiri yeeso makko. Omo noon tan ƴukki, o natti hay waawde ƴeewde Binta. Omo jokki e bojji makko elle cukalel tokosel. Heen sahaaji o ñittoo, o ɓaarta e ɓalal ngal o ɓaggi ngal. Sahaa goɗɗo o ficca, ɗum waɗoya e ɓalal ɓak, o yiila hoore, o yaadini heen. Hono hojom yummum Sammba tawi ari ina doga. O wettowi, "Bismillaahi, jam, ko ɗum woni?" Hay gooto jaabaaki mo. O darii haa ɓooyi, o yalti, o faati to ñawɓe ɗiɗo heddiiɓe ɓe. Galle waari tan no hôpital ni, subaka fof yimɓe mbaɗa cefe cefe, ngara salminde ñawɓe. Garɗo fof arda e tindinooje mum, heen sahaaji gooto ara, arda e baaji, goɗɗo ara, adda haako leɗɗe, heddiiɓe ngadda ɗaɗi leɗɗe walla conndi. Ɗum fof alaa ko nafi. Ñande fof ñawɓe ɓe ina ɓeydoo tampude e loode. Binta Jallo wonti ɓorngol gootol. Heddiiɓe ɗiɗi ɓe ne mbaari no wayni. Subaka gooto ñande 20, hedde waktuuji 7 subaka, tawi ina fuɗɗii toɓde gila wenndooga, te dartaaki haa jooni. Binta Jallo noorii joomum. Ko e lewru juko wonnoo, ma won ndeen fodde lewru toɓaani, ko jooni ɓe puɗɗii dañde ƴiiwoonde mawnde. Ko heddinoo ko fof ko ñeek ñeek tan, ko wis wis e keneeli boɗeeji coy. Kono subaka hannde ko ngatamaari fiyi e leydi. Gulaali ngulli, luukaali luuki. Sagataaɓe e mawɓe payi genaale, kono hojom ko adii beetawe, Binta Jallo wirnaa leydi. O wirnaa koye toɓo, yimɓe njehi koye toɓo, ngarti koye toɓo, ɓe njooɗii hakkunde galle, ɓe ngoni e duwaade, eɓe kaala moƴƴi Binta e muñal mum. Nde ɓooynoo, toɓo siilti. Ɗo ɓe njooɗinoo, eɓe nduwoo ɗo tan, haa ɓe kabraa wonde Karjatu Baydi Sal ne taƴi. Ɓe mbatti ɗo wonnoo. Kono ngol ɗo laawol, hay gooto woyaani. Hay yummum Sammba ɗippaani, kanko fof e waawde woyde maayɗo, hannde o woyaani Karjatu. Ɗum ɗo ko leepte ɗe Alla tellini, wonaa tan e galle Sammba en, kono kadi koye Kasarnaaɓe fof. Wuro fof fuɗɗiima faayde, rewɓe, worɓe, mawɓe, sukaaɓe. Hay gooto mo ina dilla. Wuro ngo fof nanndi e genaale deeƴe. Hay rawaandu wofaani ñande mum. Wonaa kanaali mbabba, wonaa kijaali puccu. Ñande heen, Kasarnaaɓe mbeeɓi waajaade. Ellee darnga koko dari, ellee aduna o woni koye gasde. Huunde wi tek. Balɗe tati njanti heen, Aysata Ba ne sanki. Hankadi noon, yummum Sammba wayi no beftaaɗo ni. Omo yiɗi woyde, kono omo huli. Ɗum ɗo nana ɓurta juuɗe. Ko musiiba bonɗo koy nana firta aduna makko. Haa teeŋti noon kam e ɗiɗo janaysuuji tati fof, Demmba makko tawtoraaka. Yontere ko adii maayde Binta e Karjatu, ko ndeen Demmba Maymuna wayri galle mumen. O woni tan ko galle esiiko en. Kanko ne, o wonaani celluɗo gila ndeen, kanko e joom suudu makko fof. Kono ko kanko ɓuri tampude. Miñum Rahi gorko salmini faade galle mo ngannduɗaa alaa keddiiɗo heen so wonaa nayeeɓe ɗiɗo e cukalel gorel gootel. Jam ñalɗon, hay gooto salmitaaki mo. O yaɓɓi koyɗe, o fayi to suudu yummum Sammba. Ndeen o faandiima, o salmini kadi jam ñalɗon ngol ɗo e laawol gootol e daande mawnde. Ñalle jam, joofnude mo ngol ɗo konngol e nder suudu e daraade yummum Sammba damal suudu mum woni gootum. Omo darii e damal, omo woyi haa o natti waawde woyde, haa gere fof ɓuuti bojji. Omo ɓoorni wutiyel weeɓoyel boɗoyel coy. O ronki tan seertude ngel wutiyel. Gila Sammba Maymuna maayi haa jooni, o ronki ɓoortude ngel wutiyel boɗoyel. Wutiyel ngel ina waɗi pate daneeje e oole, kono ko boɗowol ngol ɓuri jaalaade. So ngel wuppaama, ngel yoori tan kadi, o watta ngel e ɓanndu. Ngel fuɗɗiima seekaade, kono alaa ko nafi, o ronki seertude maggel. Ndeen gite makko kawri e gite miñum Raki o, tan yummum Sammba ɓernde mum taƴi. Ko woni? O naamndi wondude fawde junngo makko ñaamo ngo e ɓernde. Ellee etotooɗo riiwrude taƴam ɓeram makko ɗam. Neenam wiyi, ya aran Demmba, ko tampuɗo. On jaabii mo. Ma won hannde lebbi 5 e feccere, Demmba Maymuna yaltaani suudu so wonaa yahde taaroode. Ellee ko ñaw Sammba e galle mum abbitii mo to galle esiiko en. Kanko e joom suudu makko fof ɓe puɗɗiima tampude. Kono ko kanko ɓuri tampude. Reedu makko ina doga jamma e ñalawma. O natti kanko ne yiɗde ñaamde, o watti fawngude jamma e ñalawma. O watti ruuyrude. O watti noddude Sammba e Ceerno. O watti wullude jamma e ñalawma. Omo wiya, "Ngoppee kam, ngoppee kam, mi yiɗaa maayde. Ngoppee kam, mi suwaa yontu maayde. Ngoppee kam haa ɓooya. Feere bonii, ɓe ngarni kam. Ɓe ngarni kam tawi mi suwaa yontude yahde. Ngaccee kam haa ɓooya." Demmba Maymuna ina haala ɗiɗo konnguɗi ñande fof ko aldaa e saggude. Kala nde wulli ko wayni ko yummakko noddoyte. So oon arii, wiya yo ar ɓe njaha galle. Yo ar o heɓtoy galle, kono Demmba salo haa woniri noon. Heen sahaaji ɓe ngadda conndi, ɓe kuɓɓa ƴulɓon seeɗa, ɓe mbaɗa ɗum e feere cuuraayi, ɓe ngadda Demmba, ɓe nguuboo mo, ɓe ngona e urde mo, ɓe muura mo wudere sañaande tekkunde. O warña, o wiya cebet, o wulla, o fetta juuɗe e koyɗe, o wulla no daande makko fotirno. Yimɓe leegal mbi, "Haa goram, mata kadi ko Demmba Maymuna urata." Ko nii ɓe ngoniri e Demmba Maymuna. Ɓe ngoongɗini wonde oɗo kam wondaani so wonaa sukuñaaɓe. Gulaali ɗi o wullata ɗi, alaa gulloowo ɗi so wonaa nanngaaɗo ɓaleeɓe. Nanngaaɗo ɓaleeɓe ko ɓaleeɓe tan mbaawi e mum huunde. Yummum Sammba yettiima. O naati suudu, o tawi ɓiyiiko ina hippi e leeso, kañum tan gooto e suudu, hay gooto jooɗaaki e sara makko. Tawi kañum faati to suudu yummum. Ndeen o naati haa o heɓi hakkunde suudu, luuɓeeki kuuɗi hewti hinere Maymuna. Demmba natti hay waawde daraade saka yahde taarodde. Ɗo leli ko ɗoon o yalti haa heewi. Ndeen yummakko tawi mo e oɗo alhaali, tojji daande woni e woyde. Mi wiino mo tan, ya ar keptoya galle caliɗaa Demmba. Yummakko haaldi e makko. Omo yeccitoo denndaangal banngeeji suudu ndu, e ley naamndotooɗo ndu hoto joom galle en ɓe ngoni. Demmba Maymuna haalaani hay huunde. O hippitaama, o hucciti e yummakko, omo futtini oon gite. Ma mbiyaa ellee o wiyata jooni kay mi jaɓii njehen. Yummakko fewni mo haa o feewi. Oon jamma, Demmba Maymuna faati galle mumen. O ruttiima galle, kono o ɓooyaani toon, wonaani balɗe 5, Demmba Maymuna sanki. Yummakko wayi no befƴaaɗo ni. O wayi kono kaangaaɗo ni. Joom galle makko kañum ɓosaani ɗo wonno, hono bammum Sammba. Haa jooni alaa ko wiyata so wonaa en njetti Allah e nulaaɗo mum. Ko Joomiraaɗo waɗi fof ko ɗum woni ɓural. Ko kanko jeynoo, ko kanko kadi nawi. Alaa ko woodani maccuɗo so wonaa yettude kalifa mum. Wonaa mawni maaya, ko gayni maaya. Hay gooto waawaa walla hay gooto fotaani fooɗondirde e Joomiraaɗo. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ɗum ɗo woni ko bammum Samba haalata kala nde gooto e ɓiɓɓe makko walla esiraaɓe makko sanki. E mbeñji makko yummum Samba, alaa fof ko heddata, alaa fof ko ɗaccata. Haalaaji makko ɓurɗi maantinaade ko miin koye feeram boni, miin koye banndum bonni kam. Mi annduno ko nii tan waawatnoo wonirde. Miin koye feeram boni, miin koye mi heddiima gooto, miin koye mi teeli, miin koye mi booraama. Yontere caggal nde Demmba Maymuna sanki, yumma makko fuɗɗi artirde hakkille mum. O woni miijaade ooɗo kasaara noon, hol fof no waawirta yande makko, kanko tan e suhaaɓe makko, e rewɓe suhaaɓe makko tan, e ɓiɓɓe suhaaɓe makko tan. O sikkatnoo ko baɗanal, kono baɗanal mataw kay koye Samba tan foti yande, Samba joom jawdi, joom faayiida o. Kono hol ko nawdi heen hay entaaɓe, rewɓe, mawniraaɓe, kañum e miñiraaɓe? Alaa, wonaa baɗanal. O sikkatnoo ko suhuñaaɓe. Kono ko suhuño heewi doole ko fof waawaa ñaamde ɓee ɗoo fof e dumunna dabbo. Te conndi ndi o rokkonoo ndi heƴaani e sol goɗɗo. Alaa, wonaa suhuñaaɓe. Ndeen mataw ko hoddiro. Kono ina haawni, haawaani mbajjiri. Hoddiro yana e makko tan, kanko tan gooto e ɓesngu makko ɗacca kasarnaaɓe fof no ngoorunoo. Ellee tan won ko waɗi Allah. Te o siftoraani fof ko waɗi Allah haa ko ina fawa e makko ngoo ɗoo hoddiro bonngo. Ngati omo juula, omo wirda wirdu Seeku Tijjaani, omo sakko, omo muddo. Wiyaama sadak ina riiwta musiiba e balaw. Ndeen noon, alaa fof o bone ɗo waawi ummoraade so wonaa mataw ladde. Hakkille makko fuɗɗii dogde e ko Bayal Dia haalannoo mo nde oon ari duwanaade sankaare sehil mum. Ɗo jooɗinoo kihiiɗo kiirɗo, omo miijoo ɗum ɗo, omo jogii kurus makko, omo gayni wirdude laajim. Yummum Samba ewni, "Aawdi, e aawdi, naameyi." Oon nooti caggal galle. Omo wondunoo e giƴiraaɓe makko, omo fetta fukubal. "Argaay, rokkam heen ndiyam mi yara." Oon ari rokki mo ndiyam, wi ina yaha, maam makko nanngi junngo makko. O joƴƴini mo saro makko, o hiwti, o woni e woyde, omo jangtoo. "Woy hee kam yoo, e nguu ñaw yoo. Miin koy nguu ñaw bonnini kam yoo. Ñaw ngu fusi gallam yoo. Baylam koy haali goonga. Mi anndaa ko siidaa yoo, mi anndaa ko soodaa yoo. Miin koy caggal leydi bonni kam, ñaw woɗeeɓe koy bonnani kam. Ladde koy fusi kam, fusini kam. Baylam noon haali goonga noon. Mi anndaa ko siidaa, mi anndaa ko soodaa. Allah koy bonni nguu ñaw yoo, nguu ngo ɗaccataa hay gooto. Nguu ngo alaa yurmeende yumma yoo, wonaa hay ɓiɗɗo yoo. Baylam koy haali goonga yoo. Mi anndaa ko siidaa yoo, mi anndaa ko soodaa. Allah firti nguu ñaw yoo, ngu alanaaka safaara so wonaa maayde yoo. Bileejo waawaa yoo, wonaa tuubaak walla ceerno walla bileejo yoo. Baylam noon haali goonga yoo. Mi anndaa ko siidaa yoo, mi anndaa ko soodaa." Balɗe tati caggal nde Samba Maymuna sanki, Bayal Dia yewtidi e yummum Samba. O heɓaani hawrude e janaysa Samba, nde oon taƴi o waɗa téléphone. Kono Fuutankooɓe panndoraako hay gooto to bannge maayɗo. Eɓe keppa ko ñawɗo jokkitto, haa nana eɓe mbiya yo maayɗo o yaltine noon hankadi hiiri. Huunde de ñalli, huunde de hiiri. Ko ɗum waɗi nde Bayal yettotoo Kasal, ina ummorii Ndakaaru, hedde waktu nayaɓo kihiiɗe, tawa Samba Maymuna wirnaama haa yimɓe ngayni duwaade, won e maɓɓe saaktiiɓe. O ɗacci haa yimɓe ɓe puɗɗi ustaade, Bayal Dia noddi yummum Samba nder suudu. O wii mo, "Neene, min de mi naniino wonde Samba tampiino no feewi, ko adii nde sankotoo." "E maccuɗam, a anndaa ɗum boom, hay gooto waawaa sifanaade mo nguu ñaw." Yummum Samba haali ngir ina mberloo gonɗi. Kanko kam, holko ɓurnoo waawde woytaade? Kanko kay, baylam, alaa fof ko woytonoo ko. Hannde ko hoore muusande, janngo ko reedu dogandu, ɓaawo janngo ko tampere, ɓaawo heen ko uube lesnaaɓe. Te ñande fof omo ɓeydoo gasde e seɗaade. No nganndirɗaa sehil ma e yiɗnoode ñaamde fof, Sammbam nattiino hay huccande kala ko faati ñaamde. Alaa ko min mbaɗaani, alaa fof ko defanaa, kono o wiyatnoo tan ko haari. Ɓerndam huccinaani ñaamde neene. Ɗum tan wonnoo konngol makko. Mate on etaaki nawde mo hôpital Wuro Soogi walla mo Njum? Alaa, min miijanooki hôpital, sibu ñawu ngu wonaa ngu doktoreeɓe. Nga lebbi heewi, nden on ngaccatnoo mo tan, nden noon on ngaccu mo tan. Alaa, alaa fof ɗo mi yahaani. Mi dogi haa mi tampi. Kono ko baɗanal ubba e galle he. Mi yehiino to Ceerno Fuuta, o rokki mi talkuru. Mi ubbiino e galle he, o wii noon so Allah ittaani ko sattuno, ma ɗum iw haa laaɓa. Bayel heɓɓiti wii, kono ñaw ngu ene ɓeydoo kay. Ponno ɗon ko ƴeewoyde doktoreeɓe haa nanon ko ɓeen kaali heen. Haali kay ronkaama yo samor. Mari a nanaani, min mbiya hoto min nawmo to tuubakooɓe. Yummum Samba sifanii Bayal ñaw ngu haa gasi. On anndi tigi wonde Samba wondunoo ko sida. Jooni kay o mona tar tarna e yiɗde haalande yummum Samba ñaw ngu holno ngu heɓorto e holno ngu rentorte. Kono holno waɗata? Ɗum ko naamndal. Omo jaagdi e hoore makko. Omo yurmii o debbaajo no feewi, kono kadi omo yurmii rewɓe Samba haa teeŋti noon kam e Binta Jallo. Omo anndi rewɓe ɓe fof ƴetti heen, hay sukaaɓe ɓe ne kay. Omo sikki fotata daɗde e oɗo musiiba tan ko aawdi. Sibu nde oɗo jibintee nde, tawi Samba suwaa dartoraade fijirde. Samba dartorii fijirde tan ko nde o resi Binta Jallo, tawi omo arti Katamandar. Te aawdi wonaa reedu koye dammboddu. Nde Samba arti ɗimmol, tawi o entaama. Nden noon omo sikki ko on tan fota waasde ƴeftude e ñaw ngu. Mi nani kadi Samba gasiino haa laaɓi ko adii nde o maayata. Bayal naamndi kini. Ɗum fof ko yiɗde heɓde ko laaɓi e yiɗde yenaneede. O fonnoo kono kuɗel pittirɗe ni, o gasi haw laaɓi, haw wonti ɓorngol gootol. Neene, Bayal felliti haalande yummum Samba. Caggal denngi dennginde fonde hojomaaji, Bayal heɓɓi heewi Samba wondunoo koye ñaw mbiyeteengu sida. Ko woni sida? Yummum Samba naamndi wondude futtinde Bayal gite. Sida ko ñaw mbonngu ndaaɓoowu ngu alanaaka safaara taw, ngu ɗaccataa so wonaa maayde. Yimɓe heewɓe ina njogiri, ina cikki ko ngu ñaw woɗeeɓe, ɗum firti wonde ñaw ngu ko to maɓɓe ngu ummii. Kono jooni kam ngu huuɓtidini aduna o fof. Alaa fof to ngu alaa. Sifaaji ɗi cifiɗaa e ɗi Samba wondunoo ɗi fof ko sifa ñawɗo sida. Alaa Bayal. Ko bonɓe tan kay pewjani Samba. Neene, Bayal Dia noddi mo wondude teeŋtinde noddaango ngo. Neene, heɗo mi haalan ma. Ñaw ngu ko ngu raaɓat te. Kono alaa e amen fof noon mo raaɓi. Yummum Samba taƴi haala makko. Wonaa onon fof ndaaɓate. Ko rewɓe makko tan walla heen sahaaji sukaaɓe makko. Bayal yiɗi haalande mo holno ñaw ngu heɓorto, kono o ronki. Holno raaɓirta rewɓe makko tan walla sukaaɓe makko tan, tawa noon ko miin wondunoo e makko, worti Binta Jallo? Yummum Samba naamndi Bayal. Alaa, o waawataa raaɓde ma. O waawata raaɓde tan kay ko rewɓe makko walla sukaaɓe makko. Bayal Dia refti e ko haalnoo. O ronki haa jooni haalde ko yiɗi haalde ko. Huunde nde teddi e hunu makko, nde haamniima. Nde wonnoo kadi ko joom gacce no feewi, won ɗo waawaa yettaade e yummum sehil makko. Bayal, hoto tampin hoore ma ni. Sinno engu raaɓanno, tawanno ko miin kam walla Binta Jallo min ndaaɓaama ko ɓooyi. Bayal Dia turi hoore. O ñippi gite makko e leydi. O omo miijoo, omo aani, omo jaaki, omo halji. Nde ɓooynoo o turti hoore, o wii ñaw ngu ko hakkunde debbo tan e gorko ngu heɓotoo. Nden noon ko rahi, yummum Sammba haɗi mo joofnude haala makko. Alaa, mi wiyaani noon. Njiɗmi wiyde tan ko ñaw ngu e ko ɓuri heewde heɓotoo ko hakkunde debbo e gorko. Debbo ina waawi rokkude gorko, hono no gorko waawi rokkirde debbo. E, mi annduno, min kay mi annduno ko rahi, rahi. Rahi kay wonaa kiir tan wonde, hay sellude ngel sellaani. Kono hay gooto nananaani, Sammba jaɓaani, bammum Sammba jaɓaani. Hay min kay mi jaɓaani. Mbayel Dia taƴi haala makko. Njiɗmi wiyde ko kala gonduɗo e ñaw ngu, so gorko maa debbo, ina waawi rokkude goɗɗo on. Nden noon, so gorko wondi heen, ina waawi raaɓde joom suudu mum. So ɓe ceerii walla gorko o maayrii mo, debbo o ina waawi raaɓde kañum ne kala gorko desɗuɗo mo. So tawii desɗuɗo mo o ina jogii rewɓe woɗɓe, o raaɓat ɓeen ne. Ɗum ɗo wayi tan kono deenirol ni, koko layata tan. Alaa ɗo haaɗata so wonaa ɗo haaɗnaa. Mbiɗo sikki noon kam, Sammba itti ñaw ngu ko ladde. Hay so wonaa ladde ne, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, o itti ɗum ko e fijirde makko heewnde nde. Bayal Dia ko ɗo waawi haaɗde, omo sikki yummum Sammba faami ko yiɗi haalde ko. Oon faami kono jaɓaani. Oon jogitii tan wonde ñaw ngu ko baɗanal e kiite e ko nanndi heen. Te kala ko junngo waɗi, junngo ene waawi ittude. Bayal ina anndi, yimɓe fof ina nganndi wonde rewɓe Sammba alaa ko haɗata ɗumen resteede so wonaa cuwaa tawo yaltude hesnaade. Haalooɓe Pulaar ina mbiya mawɗo jaɓataa jaɓtorɗo. Yummum Sammba jaɓaano ko Bayal Dia haalannoo mo ko gila e maayde hesere Sammba. Caggal nde galle fof gasi haa heddii kanko tan, bammum Sammba tan e taaniragel maɓɓe goorel hono Aawdu, nde o fuɗɗii jaɓde wonde ñaw ngu ko ngu ñaw ndaaɓoowu, te Sammba e fijirde mum heewnde nde, nde alaa keerol, addanii ɗum bone, addani rewɓe mum bone e sukaaɓe mum bone, addani galle mumen fof bone. Hay Ceerno Fuuta, o ceerno mawɗo, ganndo, waliw, ɓii waliw, daɗaani e ɗee bone, kañum e galle mum. Oɗo kata galle Sammba en woni daarol e kasar. Ɗum ɗo wonti winndannde moƴƴere wonande kasarnaaɓe wonɓe wuro e ladde kala. Worɓe ɓe nganndi fijirde nde alaa keerol moƴƴaani, ko musiiba, ko bone, ko firtaare. Ɓe njenanaama wonde ko Allah reenata, kono ma wonde e reentaade. Ɓe nganndi kam wonde so tawii neɗɗo waawaa waasde fijde, waawaa nanngude hoore mum, neɗɗo kam ko famɗi fof ronkata huutoraade batayel deentorgel. Rewɓe ɓee ne mbatti reentaade no feewi worɓe maɓɓe ummotooɓe ladde tawa cellaani. Wuro ngo fof faami holko woni sida, cangarte e fijirde heewnde e kasar, hay so nattaani haa laaɓi ne, kono ustiima no feewi. Ɓe mbatti wiyde ɗum ɗo ko leepte ɗe Allah tellini e kasar ngam jina kañum e fijirde fakinde. Duuɓi seeɗa caggal nde firtaare mawnde, ñalawma gooto hedde beetawe, yummum Sammba nanngi junngo taaniragel mum hono Aawdi, ɓe njehi genaale. Ndeen ɓe njettiima, ɓe ndarii, ɓe njonngini, ɓe kucciti e ɗee gaññeeje. Yummum Sammba holli Aawdi Jallo gooto fof ɗo aññeere mum woni. Caggal ɗum, o haalani mo daarol ngol gila fuɗɗoode haa wortoode. Minen ne, min njaŋtiniima on daarol ngol gila fuɗɗoode haa wortoode. Ko ɗo daarol ngol joofi. Ɗum noon, winndannoo en ndee ɗo deftere firtaare ko mawɗo men Bakke Ba, talanannoo on ɗum ko musidɗo mon Hamidou Ndiaye. Allah jaaraama, on njaaraama.